jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV caggal calminale jettor garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi. Alkamisa capantati ego lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde e rewmi quotidien no jirɗon no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe mbaton ko natal horejo jagorɗo o ɓe mbi ko nden ɗon eɓɓore ko yewti e yuɓɓitinde ɗum ko ganduɗa kañum woni faggudu leydi Sénégal ɓe kolli toon ɗum wonata ko aljuma janggo go lewru août ton to Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe garti hen e ko ganduɗa kay ko jogori toon ɓayyinede ɗum noon ɓe garti hen ɓe mbini ko woni e hoore o mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo o kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe garti hen kono ɗum ko ɓe garti e ko yewiti e mayde o mo ganduɗa kañum woni Serigne Issa Touré mo ganduɗa kay tawanoma goski muɗum tawanoma e nder woydu woturu ɓe kolliti noon wonande kay e wirwirde nde ko ñalawma hande alkamisa wonata jayde l'évidence kañum arti ko on ɗon plan de redressement won tan nden ɗon eɓɓore ko yewti e yuɓɓitinde ko ganduɗa kay ko kañum woni faggudu leydi Sénégal konngudi omo ganduɗa kañum woni Bougane Gueye Dany tawateɗi e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede l'évidence kanko noon hoorejo on ɗon mouvement gom sababu wolliti tawi ko ngol ɗo woni lawol battidiwol ko ganduɗa kay ko yewti on ɗon alhaali e wiide makko kay ngol kay ɓe pawoto e lawol moƴƴol tan walla ɓe jana ha abadan ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede e jayde l'évidence e ɗin ɗon konguɗi ganduɗa kay Bougane Gueye suuti ɗum ina tawe e nder jayde nde jayde guendire nde Le Soleil ko hen arti ɓe mbi ko redressement ɗum koko yewti e juɓɓitingol faggudu leydi Sénégal ene woni tan noon on ɗon plan nden noon eɓɓore waɗama validé ɗum ko hanki toon to galle lamorgo to e ngun ɗon batu jagode woni tan conseil des ministres ko wona ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e wiide omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko ko e oɗo aljuma kay hollirta ngol ɗon ɗerewol muɗum golle ko yewti e on ɗon alhaali ɓe garti e kadine e ko ganduɗa kañum woni office national de lutte contre la corruption ɓe kolliti noon wonande kay on ɗon office national de lutte contre la corruption ko kam kay jogori lomtade hono on ɗon OFNAC kamɓe noon musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti hen hani e adaptation ko yewti e on ɗon projet mo ganduɗa kay waɗata ko protégé ɓe ganduɗa ko kañum men goni wiyeteɓe les lanceurs d'alerte ɗum foof ina tawe e nder jayde e guendire nde woni jayde Le Soleil koye on saaha jayde point actu kañum nen naati dingaral kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e ko yewti e alhaali ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi kamɓe hoorejo jagorɗe ɓe kolliti kay hande ko beldal e nanodiral tigui woni hakkude mabɓe ko wona ɗum ko ɓe garti e ko ganduɗa ko nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa kay hoorejo jagorɗe ƴetti ɗum ko yewti e nden ɗon eɓɓore taw ko juɓɓitingol ko yewti e faggudu leydi ndi ɓe mbitande ɗum ɗon waɗama validé ɓe kolliti noon kadi ha kanko ni hoore jagorɗe o ma wat présenté hono nden ɗon eɓɓore makko ɗum wonata ko janggo ɓe garti kadi e ko yewti e ganduɗa kañum woni ɓe ganduɗa kañum woni office national de lutte contre la corruption jogorɗo lomtade OFNAC e hollide e wiide mabɓe noon OFNAC mayde muɗum signanama ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde point actu ɓe garti e kadine e on ɗon statut mo ganduɗa kay waɗata protégé ko ɓe ganduɗa kañum goni wiyeteɓe les lanceurs d'alerte ɗum ina tawe e jayde ganduɗa ko kañum woni e jayde wiyetede point actu koye on saaha jayde La Tribune kañum naati dingaral ɓe garti e konngudi omo ganduɗa kañum woni Bougane Gueye Dany e nden ɗon jayde o wi eyi ko yewti e juɓɓitingol eyi kono noon woto ɓe jejjid oɗo saaha joni Sénégal nena woni e ƴiwonde hamnide ko yewti e banggue faggudu o leydi Sénégal kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe garti hen e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde La Tribune ko wona ɗum ko ɓe garti e goppitgol omo ganduɗa kañum woni Moustapha Diakhaté kam e Bachir Fofana e wiide mabɓe gasi on ɗon otage mo ganduɗa kay Moustapha Diakhaté kam e Bachir Fofana ina mballuno ɗum ina tawe e hello joyi nden ɗon jayde ganduɗa kay
ko kam woni jayde wietende jayde la tribune. Jayde l'observateur kañum arti koye on ɗon hurum mo ganduɗa kay ko yowiti hurumaji horejo leydi ndi ɓe kolti noon wonde kay ɗum ɗon ko itta hokka ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jogiiɓe golle horejo leydi ndi. ene woni tan noon ɓe garti ko ganduɗa kañum woni ko ɓawli hen ɗum ina tawe nder jayde nde ganduɗa kay ko kam woni nden ɗon jayde wiyetende jayde l'observateur ko wona ɗum ko kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe l'observateur ɓe garti alhaali o mo ganduɗa kañum woni Tabaski Ngom kam Moustapha Diakhaté ɓe kollitino wonde kay ko coup de théâtre ko yowiti on ɗon dossier ɓe kollitini kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti hen ene tawe nder jayde nde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wiyetende jayde l'observateur ɓe gartini ko yowiti din ɗon kulhuli ko yowiti situation judiciaire o mo ganduɗa kañum woni maire de Louga woni Moustapha Diop. ɗum ine tawe jayde l'observateur. Jayde Vox Populi kañum arti on ɗon nden noon ɓoore witande ko bonne gouvernance ko yowiti transparence kam haɓade kala ko yowiti mbuñaari o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye kañum kay yaltini hono mben holliti ko yiɗi ko fandare muɗum ɗum ene tawe nder jayde nde ganduɗa kay ko kañum woni jayde Vox Populi ko wona ɗum ko ɓe garti dossier Adji Sarr kam Sonko hakkunde Adji Sarr Sonko wiide mabɓe noon les violences uji politique ɗi ganduɗa kay mbaɗino hol mo jogui ko ene hula hen ɗum ine tawe nder jayde nde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wiyetende jayde Vox Populi holno ɓe mbaɗiri gardidi natal mabɓe kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti noon gacceɗigol o mo ganduɗa kañum woni Bachir Fofana wondude Moustapha Diakhaté ɓe mbi haysin ni woni ɓe kooti galleji mabɓe kono nde kam ɓe mbaɗama condamné ɗum ene tawe jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Vox Populi. Jayde Sud Quotidien kañum arti ko batu jagorde toon to galle lamorgo to hanki batu conseil des ministres wiide mabɓe tan nde transparence éthique kam ko ganduɗa kañum woni réforme ko ɗum woni yidde hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ɗum ine tawe hello arwaniwo nden ɗon jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde Sud Quotidien. Jayde Le Quotidien kañum ne arti ko haɓade kala ko yowiti mbuñaari wiide mabɓe noon wonde kay mayde ɗum ganduɗa kañum woni OFNAC kañum kay woni ko habra hanki ɗum ɗon noon ko caggal lomtinede ɗon ko wiyete ko office national de lutte contre la corruption ɓe kolliti noon wonande kay hoorejo leydi ndi waɗi kadi ɗum ɗon validé on ɗon plan ko ganduɗa kañum ko nden ɗon ɓoore waɗonde protégé ɓe ganduɗa ko kañumen goni wiyeteɓe les lanceurs d'alerte ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende jayde Le Quotidien ɓe garti kadi qualification wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni baroɗe leydi Sénégal taw ko to Fougou Cinglel ɓe kolliti wonde Sénégal waɗi qualifié ko yowiti quart de finale uji ɗi koye on saaha jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi Sport arti ɓe kolliti noon wonde kay Sénégal ma huccodir leydi Côte d'Ivoire ɗum koko yowiti Afro Basket caggal nde Sénégal foli on ɗon kippu mo Rwanda hanki toon to Treichville ɓe kolli noon quart de finale Sénégal Côte d'Ivoire ɗum ko ɗum jogori wonde ko yowiti on ɗon Afro Basket baɗo toon to Côte d'Ivoire ɓe garti noon kadi ko yowiti ko ganduɗa kañum woni Mercato des Lions woni baroɗe teddugal leydi Sénégal ɓe kolliti noon toon to Angleterre hono ɗin ɗon gayi ɗiɗi ɗi kippugindiji leydi Sénégal ne waɗi intéressé kolobaji Angleterre woni Assane Diao kam Abdallah Sima kamɓe musidɓe men jeyniyankoɓe ɓe garti hen no hannirta ni yate. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayawo Pindi TV Allah jarama on jarama ko ɗum ɗo woni komin kemno ruminoɗa ɗon ko sifa kelle gadane jandeji leydi Sénégal to karallagal ngal woni toon ko Hawa Diagne ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng aadi meɗen ruɓindo jandeji wonata ko janggo soko gueno haji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam rewidade programme uji Pindi TV Allah jarama on jarama woto jejjite wadde abonné commenté kam partager.